ɓernde woni ciɗowa hakkille woni miijoto narete ko mbaɗima so moƴina ñembe golle bandiraɗo jiɗɗo jaam to mbawɗa wonde misal bandiraɗo jiɗɗo jaam ko mbawɗa wonde misal an jiɗɗo hoorema teddini hono ma misal an jiɗɗo hoore maɗa teddini aduna misal mi Allah sellin doolema dande leñol ngol sal. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde men fedde heɓde sukaɓe afrique e jaam waale moon banda men jaam wiyete moɗon jaam ñalle moɗon jaam hiire won calmini gueɗe leñol ceerno men ceerno abdoullahi sar calmini gorko mo diallo jaɓeri gaji abouba calmini juɓɓude weltare ɓiɓɓe fulɓe aboubacry hamidou calmini ceerno men ceerno oumar samba sy ceerno men ceerno ibrahima saydou ko calmini guiɗo leñol gueɗe fulɓe kala tokar baba samba soko noon e mawɗo abdoul bokum e wañiraɓe men rewɓe tedduɓe e wonɓe weltare tv e wañiraɓe men worɓe tedduɓe wonɓe a yawa weltare tv onon kala e mbaji kuuɓal yo banda men ha joni ko musidɗo moon amadou gatamare ba arti hande yewtidde e men yewtere men nde innirɗen coftorgal rendo coccorgal men hannde koni sifori banda men walla yewtere men hannde koni sifori eɗen nawiro hannde oɗo debbo desaɗo mo ganduɗa hannde ene wondi e joom galle muɗum ene yiiɗi joom galle mum joom galle mum yiiɗi ɗum ene tini joom galle mum yiiɗi ɗum ene laaɓa banda mi weltare ɓiɓɓe fulɓe e kono hannde holko teskiɗen ɗo ko jiɗɗen ɗo haalde oɗo ɓiɗɗo hannde debbo mo ganduɗa hannde gorko ene yiiɗi ɗum omo yiiɗi gorko makko ha o tini omo yiiɗi joom galle makko kono Allah ne waɗi joom galle o ko kirowo ko kirowo ha uyi e muɗum kirdam ɗam koɓe guurdi ko fof omo andi ko on ko noon wayi ko kirowo te kanko omo andi hoore makko omo andi hoore makko nde tawno neɗɗo ɓuuri andude hoore mum on ko sikkata ko e ko hirata ko ala hen foof ko woni e makko weltare ɓiɓɓe fulɓe kono noon omo manti oɗo gorko joom galle makko kala ɗo yeehi tan wonata e jaam e woni noon waynademo yaade diftugu e woni yaademo inde nde tawno guurɗo alay saago wooda ɗo yeehi sa yahani diftugu jaaha inde so yahani inde jaaha janaysa so wona ɗum ma ya ƴeewoya guiɗo ma weltare ɓiɓɓe fulɓe kono noon kala nde mbayniɗa oɗo joom galle maɗa tan o haɗatama yaade kono aɗa yiiya e makko caɗele ɗe gandanɗa hoorema e ɗam kiram ɗe gonɗa makko saabu keɓonɗa ko yaade weltare ɓiɓɓe fulɓe fulɓe joom hakkillaji en ko ɗo tigui woni namdal ngal oɗo debbo hannde bandiraɗo debbo jaahawo hannde bayniɗon yaaha diftugu walla ene yaaha inde holno mbaɗata ha deñna ɓernde oɗo joom galle ma ganduɗa hande aɗa wayni ko inde paaɗa holno mbaɗata hol geste mo mbaɗata holno gandinirtamo ko an ko toon tan paaɗa holno deƴnirta ɓerde makko weltare ɓiɓɓe fulɓe jahol ma e gartol ma taw ɓerde makko ene deeƴa ko namdal faade moon weltare ɓiɓɓe fulɓe
mbele ko jokkodirde e makko téléphone ha garta walla ko arde yaade ƴeewa ɓiɗɗo e nder galle he walla ni ko debbo walla ni ko baaƴiragel makko mbiya ɗum yo ar ɗottuma e nguɗo cew weltare ɓiɓɓe fulɓe tawde aɗa yiiɗi joom galle ma aɗa yiiɗi joom galle maɗa aɗa andi joom galle ma ko kirowo te aɗa andi an ko hirata ko ala e maɗa weltare ɓiɓɓe fulɓe ko ɗo woni namdal ngal beele so tawi woni joom galle ma woni kirowo a andi ko ɗum Allah feccuma holno mbaɗata annen holno deƴƴirta ɓernde oɗo joom galle ma ha mbawa wurde e makko weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko rewɓe e worɓe fulɓe anduɓe fulɓe woɓe yewtude fulɓe woɓe yewtede fulɓe anduɓe jamanu holno oɗo bandiraɗo debbo holno waɗata hol wasiyaji moɗon no waɗata ha wurda e oɗo joom galle makko weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ko ala mi yahat tan so yiiɗi musamo no yiiɗi foof yowa ɗum haɗata kam yaade weltare ɓiɓɓe fulɓe beele ko noon a jarama Seydi Ba Gatamare ko adi foof gaddortoɗen ko oɗo debbo mo ganduɗa gorko mum ko kirowo debbo mo ganduɗa aɗa andi joom galle ma ko kirowo holno poɗɗa wadde ha gurda e makko ko adi foof ndenoɗa kala ko añi kala to ganduɗa sa darima omo sikkitoma mbasa yaade ɗon kala mo ganduɗa so tawi a haaldi e oɗo sikke omo jolno ɗon sikke mbasa haalde on wonnoon hay qur'ana haali en qur'ana wi inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da an yuhibbu an ya'kula lahma akhihi mayyitan allahu akbar o wi ay kala neɗɗo kewɗo sikki o wi ay kewɗo bakkatuji ɗum noon hebbinde e neɗɗo sikki wona hunde moƴƴere ɗum noon neɗɗo oto hebbin sikki oto heew tumamuya kala komo waɗa yo woppu haw yenane ko ɗum woni ko wallata ko so neɗɗo yenanama hunde tan o golli nimsa wonata janggo kono ko ɓuuri heewde hande caɗele kewɗe ɗe ko mettinde ɓernde neɗɗo o taw aɗandi ni hay hunde ala ko hakkude ma e oɗon suka gorko kono dardoɗa e makko jaada e makko ɗum fof beele aɗa mettina ɓernde gorko ma ha wonta caɗele wonta dewgal bone hen ɗum woni diwɓe keewi ɗum ko caɗele mawɗe garten seeɗe e gorko o nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ari hadisa abi hurairata o wi wa iyakum mi rentini on wa zanna e sikke fa inna zanna ay ko heewi sikkeji o wi aksabul hadisa ko fenade muttafaqun alayhi o wi ay kala neɗɗo kewɗo sikke o wi ay kewɗo bakkatuji kala neɗɗo kewɗo sikke kewɗo tumamuya ay o diine makko sellata ɗum noon hande diineji kewɗi koko lohi ko wayno sosoɓe e jajaɓe e salsalɓe ɓe diineji koko lohi de holɗum sikkeji ɓooli won rewoɓe debbo ni jahowo jeere en ji hen ra'ayal ayni wuuro men ɗo suka men goto on ko miñiraɗo tellement no hirdata ni hayso debbo o ene yaaha jeere ƴeew o mogguinto o rewa caggal mum kala to debbo o ɓenni so soyni suwa worɓe ene yeeso o mogginoɗo no daro beele est ce que debbo ne haalda e ɓeɗon worɓe walla haaldata kala mo salmodiri kala mo haaldi so arti o wiya haalde kaari a rewi ɗo holko saabi ɗum rewde mum ƴeew tan ɗum ƴeew tan jahowo jeere neɗɗo rewa e mum ɗum ɗo fof ko kiram ɗum ɗo wona hunde moƴƴere neɗɗo hay goto wawa rende neɗɗo neɗɗo kañum renata hoore mum ɗum noon gorko reen hoorema debbo reen hoorema kono kala no ganduɗa sa waɗi ene mettina ɓernde joom galle ma tinno rento wadde ɗum mbasa addude makko bakkatuji o heewa sikkeji diine makko ronka fewde taw ko mbatta ko wona hay hunde ɗum noon annene gorko tinno oto hebbin sikki jabru Allah mbasa hirde ha bonna galle ma wonta nimsa janggo woni caɗele kewɗe hande
ɗum noon a jarama Seydi Ba, yo Allah won ballo, so yaajede heɓoyima hawnaki garten hen so haaji to Allah. N'empêche directive uji moƴƴi dokkodiri kala to jiiɗa wadde surveiller hunde nde yiɗi, c'est très important, kono wona wadde surveiller rafi wasde hoolade. Ndeysan eɗen gandi rewɓe ɓe ne jaaji ko yimɓe moƴƴuɓe, ndeno ɗen ɓe e yimɓe bonɓe, ndenen ɓe e yimɓe bonɓe, ɗum wona kiram, ɗum ko ndenka neɗɗo dartata. Giɗam min noon eɗo dewle hande no mbayi hamnade ni, ɗiɗo kiwuji pakiɗɗi jiɗmi ko cuɓata automatique n'importe quel kiw, ayi dokkodiron directive uji, gasabi leegal hirnage to kiwuɗɗi fo mbaɗaka ba yiyata ko worɓe ene dorga rewɓe mbaɗa ɗum en gueɗe hulde noon an joom suudu maɗa ndeysan woto nadde e panneau, woto nadde e piége uji, awa toujours aynu ndenamo e ɗum, mais wonde tan kiro tan kadi wona goto, ɗum c'est très important. min wonto mi yiɗa sohnaɓe ɓe jaaha abada, donc ça c'est sûr, wonto mi yiɗa ɓe jaaha, mais wona wasde ɓe hoolade lallallah, je n'ai confiance ko ɗon, mbeɗe wallahi mbeɗe hooli sohnaɓam Amadou Gatamare Ba, wallahi alazim mbeɗe hooli ha ɓuuri kam, wonto jettotomi ni mbeɗe waɗi ni eɓe ɓuuri kam. Bon ɗum je sais pas, c'est psychologique, hoolare ne joganiɓe ɓe wallahi ɓuuri hoolare min personnellement, sabi min komi gorko, mi gorko, mbeɗa wawi yiɗɗo sohnaji joni elle va m'exciter et puis bon paf, mais cela ne veut pas dire que mi yiɗa oya, mi yiɗa ɓe, ça veut dire que kamɓe ɓuuri min mbeɗa yenanata jomam, ɗum ala e maɓɓe, tanke kay Samba Sow ne wuuri ala fof moɓe jiiɗata, ala fof ni moɓe jiyata, hayso gorko min jaggiɓe e walabo wataɓe kono elle ko leggal woni ɗon walla ɓiyiɓe gorko, ça je suis sûr, ɗum noon c'est incarné à moi, ɗum y a pas de problème, donc j'adore, donc cifoɗen dani e sohnaɓe meɗen ɓe hunde fof jogui ko gondigal, est ce que hono gondigal wa'ata, gondigal ngal no ngal wayi, ngutto wonduɓe hakkude sohnajo e gorko, ɗum moƴƴani, joni jo fo heewi min de min teyi, min de wawa rende walla somi welama mi waɗa, somi wela ala, ayi non, oto mbaɗen noon, kala mo gonduɗa rokku ɗum confiance. Amadou Gatamare Ba, sohnaɓe meɗen kadi yo dokku en confiance. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. weltare ɓiɓɓe fulɓe, on calminama e kuuɓal, on ñaganama Allah moƴƴere ballodiɗe battane moƴƴi, ko finen kadi e foof caggal mo balaɗo juuɗe musidɗo men seydi men grand frère men Samba Sow, kiɗen mawɗo galle Sara Sara cakkiriɗo naddi, e kadi en beltanima musidɗo men Seydou Abouba e oɗo YouTube mo waɗi ko fate jertide yimɓe e ko fate kadi wallude yimɓe e ko fate ɓoggi karalla kesse, kadi ko hunde wande fayida, ko gandal tigui tigui, ko technologie, kadi wona hunde welde saabu vidéo ji kewɗi circulé, kono hono oɗo vidéo ngabbude e hono oɗo vidéo fewde e hono oɗo vidéo yaltude jamanu, en cuwa yiide ɗum to ko fate wittu walla ko fate jertino to banggue réseaux sociaux. sen ummima toon en dewnima ha ƴettima to cotogal rendo ɗum ɗon Seydou Amadou heewi wiide ni wonde morso bettel jontaɗo yo socco, en kiɗima han cotogal Amadou Gatamare Ba ko cotogal banggal no fewi, banggal fayida, so tawi oɗon gandi e nder jeeri wona nder remoɓe jeeri ɓe kam ɓeɓe joguino leɗɗe ɗe ne mbaɗe coccorɗe, ɗe kewi fudde ko sarawande, way kono ɗawiru a itta ɗawiru mbaɗa coccogal, sa soccima ngal miijima laaɓa,
sa yari ndiyam ɗam wela wayno sukara ni kadi reedu ma heewa ma gartam heewɓe no kutorno ɗum remon balla aynaɓe sabu a soccorto ngal sa socciriyam ngal jooɗa an fi yarte so tawi aɗa jogui ndiyam seeɗa sa yari ndiyam ɗam wela hay hono tumam ni sa gayni kadi reedu ma heewa paɗa waɗi namdal noon so tawi won wonɓe ɗo ɓe wolmo ganduɗo ngal ɗon leggal wiyete e wona toon paaɗen ko cottogal makko ngal wonno sen kaali hen ɗum ɗo ko yidde andinde tan cottogal makko ngal ngal heewi nafoore ngal labna reedu ngal lamna hunuko soccaniɗi ha laaɓiniɗi ɗumino ngal rokkuma dakamma ndiyam yedde yarde ngal rokkuma dakamma ndiyam ɗo ɓeydo ngal hebbini reedu ko ɗum woni cottogal amagata mbaɗe ba addunogal e wonnoon kiram ala mo hirta kiram ko rafi ko kaaɗi ko foli way ko neɗɗo ni ay neɗɗo ala neɗɗo mo hangaka ala neɗɗo mo ƴoƴani ala neɗɗo mo hangaka neɗɗo fof jogui so tawi ko ƴoyre ma nde ɓuuri hewde e kaaɗi ɗi ƴoyre nde majjina gandanɗa hoore maɗa kaaɗi ɗi so tawi noon ko kaaɗi ɗi ɓuuri hewde ƴoyre nde kaaɗi ɗi majjina ƴoyre nde jomum hankkadi waɗe kala waɗe ɗum ɗo kaaɗi so tawi noon hande a hangirde ɗum walla so tawi kañum foti wiye jomum ko ɓocconde walla jomum ko ɗaldi donc kiram ni ala neɗɗo mo hirta kiram ɓeje ɓe no waɗi ko degré ji waɗi ko cranci ko degré ji waɗi moni fof no jogui degré mum tuti kiram mum ha e tolni ɗum noon koko safrate nde wonnoon kiram wonata koye ɓernde kiram wonata koye hakkille ko woni e ɓernde noon e ko woni e hakkirde ko psychologie safrirte ko moral safrirte ko nder wona physique wona boowal safrirte merte wayno neɗɗo o kangaɗo seeɗa walla ɗayaɗo seeɗa eɗen gandi wol yimɓe ne cafraɓe cafrirta ko dola ko piggal walla ko goɗɗum ene waɗi wadde safroɓe jomum ɓe cafrirta jomum ko psychologique ɓe cafrirta jomum ko banggue moral ko joddade e jomum kettoɗa jomum mbasa sekande jomum mbasa haɓande jomum mbasa filtinde ko jomum haalata ko ɗacca jomum haala évoluer haala ko yiɗi haalde ko so tawi aɗa yiiɗi corrigde ɗum corrigera ɗum no poɗɗa corrigirde ɗum taw wona balamde ɗum dokkuma yeeru ko yeeru aɗa jogui cukalel maɗa ene jangga école guel yiiɗa desinde hunde guel yiiɗi desinde oto walla guel yiiɗi desinde avion guel waɗa dessin o guel adda guel waɗa hen fandare maggel e doole maggel pop guel adda hollude guel holluma baba walla nene ayi dessin am ayi oto dessinmi o walla avion dessinmi o aɗa andi wona oto o fewani walla avion o fewan kono hoto wimo non ɗum kay wona oto ɗum kay fewan walla hoto jalmo sa waɗimo noon décourage o perde moral janggo e jaam o décourage o wasa watte dessin walla so dessine o wasa holludema mbiyatama ko woro machallah ɗum no yooɗi hen kono noon ayi ɗo de ayi oto de ayi ga ko ga foti fa hoore nde joni fotani fodde ni henen ayi ponoje ɗe noon ko ɗo koti hedde kadi oto wadde ponoje 4 ayi ɗum ɗo ko ni foti wadde ayi o chauffeur o ga heewi foti wonde ayi machallah ene fewi kono ñande wonde ko ni mbatta kala mbaɗamo encouragé corrigamo e nder hen mbasa filtinde walla mbasa jandildemo walla mbasa critique demo ayi guelɗon cukalel cafrirta ɗum ni oɗo gonduɗo e kiram won noon joom suudu maɗa wona joom galle maɗa koye ndin mbadi mbawata safrude mo caframo moral yimɓe hewɓe ne kira worɓe hewɓe ne kira ko rewɓe ɓeydata kira mumen worɓe hewɓe ne kira ko rewɓe mumen ɓeydata kira mumen worɓe hewɓe ne kira ko rewɓe ɓe ɓeydata kirameje mabɓe sabu ballaniɓe soɓe ballaniɓe noon soɓe renaki janggo e jaam ɓe naata siko wiyete sike irréparable ɓe naata taw hankkadi ko boni ko haala pulaar mbiyata ko ruufi ko bonatno boni hankkadi ko ruufi ɓoftatako so tawi aɗa jogui joom suudu maɗa aɗa andi joom suudu maɗa ko kirowo walla aɗa jogui joom galle maɗa aɗa andi joom galle ma ko kirowo ƴeew wawde safrudemo waw wallodirde e makko caframo ƴeew wawde safrude e makko caframo kiram ko ardi foof ha tengti to banggue gorko kiram kala mo jiiɗa neɗɗo ne hira ha kiram mum ɓurta e hoore muɗum eɗen mbiya neɗɗo so yiiɗi tan hirat hirde ne heewi façon ngaji ma en gartu hen kono noon kala no jiiɗa wol kiram kira ha kiram ha ɓurta a hoolaki joom suudu maɗa
so yehi jeere leeli cikka ko fijoyi so yehi guenays cikka ko fijoyi so yehi teero cikka ko finoyi so wawi yaade fof cikka mataw gandanɗa hoore maɗa wona ko yehi ko yehi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗon probléme o wona e debbo o woni sa ƴeewi a ƴewtidima mataw probléme o woni koye ma an gorko o saabu kala jiiɗa kirimeje kewɗe ko wasde hoolade hoore muɗum so tawi noon neɗɗo hoolaki hoore mum hoolta ko hay goto goɗɗo hoolade hoore mum noon e fannuji kewɗi merci hoolade hoore mum noon e fannuji kewɗi ko ardi fof par exemple an gorko aɗa waɗi hakkille maɗa walla aɗa a hoolaki hoore maɗa to banggue leeso to banggue lelntoɗo aɗa sikki mataw a wawa weltinde joom suudu maɗa o ha no yiɗiri ni ay ɗo so tawi a yalti so yalti cikkata mataw o yeehi ko ƴeewoyde dakmitowo mum walla an gorko dañal ma fafani walla a wawa ko par rapport ko yiɗi ko a wawa satisfaire demo to banggue finance to banggue gandanɗa ma matériel a yima kanko ko jiɗɗo ko jawdi walla ko jiɗɗo comci ko namdimama comci o jiɗɗine walla goɗɗum ayi a wawanamo ɗum ayi cikka mataw so yalti gandanɗa hoore maɗa o yahata ko ƴeewoyde ko manquema to banggue maɗa ko hankkadi ɗin gueɗe eɗen gueɗe ko ɗen gueɗe mijotoɗa gorko noon so tawi yiiɗi foftude hoore mum to banggue kiram wadde c'est à dire a hokkat fulla e fayide hoore maɗa an gorko mbaɗa fulla e fayide an hoore ma garto e namdal maɗa amin gartamade bawal kono noon ko yidde wallidirde bandiraɓe c'est une occasion hokku gorko an gorko hokku hoorema fulla e fayide gandina hoore maɗa an ka jantal man gandina hoore maɗa an ka gorko jontaɗo gandina hoore maɗa joom suudu ma o haydarallah ko ɓuurma gandina hoore maɗa ala to wawi yaade omo daña gorko ɓurɗoma an mbaɗa ɗum e hakkille maɗa o wawa dañde gorko bawɗo weltindemo to banggue leeso ko bawɗo yettademo ta wawa yettademo bawɗo waɗandemo to banggue leeso ka wawa waɗandemo bawɗo toppirademo ka wawa toppirademo bawɗo hokkudemo affection woni tigui hettade jomum e yurugo jomum e jidde jomum ka rokkanimo so tawi tan a waɗi ɗum e hakkille maɗa an a foftat an gorko ko heddi noon namdal sen garti namdal maɗa oɗo debbo holno o foti wadde min conseil momi wiide so funnima yaade ene wiiya ɓinguel arrata tan jaaden so ɓooyi tan ma gorko o watta wiide pourquoi kanko ñande fof oɗo gello wiyata yo arɗoftamo pourquoi o wiyata kaari yo arɗoftamo beele kanko e kaari ni yata wona ɓe gona complicité wona ko ɓe baddata yata ka wona complice makko ayi ɗum ɗon sane serati ko an andinte gorko maɗa gandina gorko maɗa ko mbiɗa aɗa yaha to ko toon jahata wol gueɗe kewɗe kadi rewɓe ne mbaɗa ko kañumen mbaɗata ha mbawa sikkirede c'est à dire neɗɗo yo neɗɗo salo ko wiyete substitution o woni ko tumede walla sikkede ko waɗani so tawi par exemple amadou gatamade ba an a ummima beeli coyi a wi aɗa yaaha ceenel sahoɓe inde nan toon walla oɗon jogui toon yangue ceenel sahoɓe mi wima bisimilla yaaha janggo jaam walla kikiɗe walla ɗum mi fotte siɗam walla mi fotte goɗɗo wi kam an kay hanki mi yi gandanɗa hoore maɗa joom suudu maɗa to Sinthiane Sinthiou dañɗo edi kanko wima komo yaaha pelel sakoɓe ceenel sakoɓe ɗo hakkille ma addu o de wino kewne yaaha ga yeehi gayi ndeke kanko ko winomo yaaha indi ko wona o yeehi indi so kaari wima mbaɗa yaaha galle ka mbaɗa yaaha galle baba men walla mbaɗa yaaha galle nena men joom suudu ma wima noon a wi ɗum yaaha a nani ɗum nana gandanɗa hoore maɗa jardin kaari en walla a nani ɗum banggue goɗɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗon ene adda gandanɗa hoore maɗa ɗum ɗo so jomum wi mbaɗa yaaha galle kaari en ummima yeehi wimo galle kaari en yeehi kaari ummima toon ari galle mum ƴewde jomum ay ɗum ɗo foof ne adda gandanɗa hoore maɗa substitution donc an debbo so tawi aɗa wawi sadi ko ardi foof so tawi joom galle maɗa ko kelowo aɗa andi joom galle ma ne yinna aɗa yiɗi joom galle maɗa andi ko rafi o wondi o ballamo safrude rafi o ballamo safrude rafi o ko wona wiide saabu hewɓe ne jiiya tan gorko mumen kira wiya ɓaɗomo hiiɗami hankkadi wulminami min mami wanmo ni mami nañimo mami hangɗimo mami wanmo ni mami wattimo ni ɓeydude gandanɗa ko maɗa yidde yo gorko o waɗ manifesté kiram muɗum ɗum wona ballal a jarama Seydi Ba ceerno Ahmadou Gatamari Ba golle ma jooɗi peewi min beltanimama no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa e ngal ɗo hen coccorgal bangal fayida no fewi ko fate banggue kiram taw kadi ko oɗo hen gorko mo joom suudu mum wayni ɗum debbo foti fayi ko inde walla ko yangue
walla woni ko yaade jillu to jinnaɓe mum aɓe belti aɓe ndeeƴi ɓerɗe ɗe ne ndeeƴi kono kadi de tawno debbo o ñantima nana yah gorko o wawa haddemo ni jaaɓi kono ɓernde mum deeƴani machallah ɓernde deeƴani ɓernde deeƴata saabu ceerno Amadou Gatamari Ba saɗa jogui compte Orange Money walla jogui compte a sikkitima seeɗa compte maɗe elle won puɗɗiɗo andude hen chiffre kono chiffre keddiɗo o aɗa waɗa sikki sakka mbiyata omo andi on chiffre walla andi on chiffre tan sa renaki a ɓernde ma nde deeƴata no fewi ko ɗum waɗi noon ɗo jeeyata debbo e konnguli mon cakkitiɗi debbo renete gorko yo ren joom suudu mum gorko yo ren joom suudu mum renir ɗum haqqille noon woto ɓittin ɗum woto hirɗum kiram ha ɓernde mum faada watta tayde sabu won comportement mo gorko jogoto to banggue kiram o ɓittina debbo o ha ɓernde debbo faada so ɓooyi tan debbo watta tayde sabu neɗɗo wawa hirde neɗɗo neɗɗo wawa aynude neɗɗo neɗɗo harende neɗɗo neɗɗo noon ndenirta joom suudu maɗa tan ko hewde e makko keewa e ɓernde nde guilay to banggue tindi to banggue daari to banggue muññide to banggue haalde jondam makko haalde ñarugal makko haalde ñantugal makko ha goɗɗo ronka dañde e makko place sabu no nayi konirte ni no neɗɗo dahirte ni ko noon ɓernde heewi dahede teni heewi dahde ɓernde tan ko ɓernde debbo heewi dahede teni ɓernde debbo heewi dahede ko saaha nde yeewi saaha nde yeewa nde tawno debbo ne yiɗi tintade hoore mum e yeeso joom galle mum debbo ne yiɗi tintade hoore mum e suudu mum debbo ne yiɗi tinde hoore mum e galle debbo ne yiɗi tinde hoore mum e joom galle mum ɗen gueɗe noon so ngakki tan goɗɗo watti rokkude mo ɗen gueɗe ceerno Amadou Gatamari Ba o wattata ko dogande on dokkowo mo ɗum o saabu ɓernde so yeewama tan ko jolti hen foof ene wawi nawde nde ɓernde gandirta ɗum tan ko saaha nde neɗɗo dañi caɗele ceerno Amadou Gatamari foti ko debbo walla goɗɗum o seera walla o dugde joom galle makko walla o ronki hebde joom ko yiiɗi hebde joom galle makko o fotte maɗa jewtidon aywo haalanma caɗele wurde o waya hawa ara e juuɗe maɗa aɗa haalnamo aɗa tindanamo ɗon ɗo tindan daranɗamo ɗo on wawi ɗanade so fini tan ko an o findata kala nde o ferti guite ko an o fertirta guite ɗon kala ko jiɗɗa wadde e makko hewani salade saabu hollum saabu a dahi ɓernde nde a heftinde ɗo gorko foof ene foti jogade hol pala hol feere nde mbaɗanmi hami desina hoorame nder ɓernde makko mi heewa toon goɗɗo ronka hejje toon mi heewa e makko to banggue ñantugal makko ngal o ñantimo no yalta ngal mi andinamo ngal ɗo ñantugal kala bawɗo ñanta toon ko an faƴƴi kala bawɗo urna toon ko an ɓuuri urde kala bawɗo mora toon an ɓuuri yodde morugal kala kadi bawɗo jaɓɓal ko an ɓuuri yaɓɓude kala joɗɗo ko an faƴƴi keewa e makko jasamo ha ɓernde nde heewa o ronka dañde goɗɗum ko waɗi saabu ko an hanti o yiyata saabu ko an adi wiidemo noon kono so tawi a laarimo a lardimo hanti hankadi an ko yahata ko a welaka kono alay saago o yaaha ɓernde a nanni hen kiram a wayino gañƴi ɗum a haalani hay konngol goto so yalti goto goɗɗo fottema koye demal kadi wiye he madame kaari ande hande aɗa yooɗi koye ay ono ɓuurata teskade ma an gorko o so yalti goɗɗo wimo noon o tesko on kadi ko teskaki e ma ko so yettima toon wiye on ɓen ɓe ko ɓen hanti hankadi ɓernde yahata so arti noon o ɓooro aɗa andi hankadi o ɓoorima ɗum noon firti ko banggue kiram way kono neɗɗo hirta koto banggue pinal hol pinal ngal ƴetta mais kiram hami wawa jeydemo kanko taw o wawata ɓurde juuɗam taw kadi wawata ɓittindemo woto fadde o watta hunde tayde ɗo henno ko hunde fonde teskede ceerno Amadou Gatamari Ba banggue goɗɗo noon kiram ene yaaha ha wonta kaaɗi kadi neɗɗo omo wona kadi dafaɗo yewtere men ñandal hamisa nde ha donken wawde sernude hakkude kiram e neɗɗo joguiɗo raafi baɗo ni saabu ñande hen en keeɓiɗo seedan fagal gotal gorko goto o yahata e guiƴiken o yewtoyta o yiiɗa hay goto artamo omona nder suudu tan leeli omo tombi debbo o yiiɗa debbo yalta galle yiiɗa haydara o tombi tan ko debbo so debbo naati suudu tan o uddat kanko ɗum tan woni ɓenne ne goodi ko raafi woni ɗon
ceerno amadou gattamaɗe ba ko toɓɓere wande fayida mi arta inchallah. ɓernde woni jiɗowa hakkille woni miijoto narete ko mbaɗima so moƴi